bismillah Caalel fenaande so caalel gonga ronki darade naw ko hanani ko laabi tan ko wonɗo fenaande mo gi feñani so ko ngel fenaande ngel gonga jillani ɓiɓɓe fulɓe woto mbewen ngam iwdi en puuyani nde fedde ko fedde caalel nde en ɗam jokkani jabboɓe gulle goofiɓe halkare woɗɗani rewindiɓe cagarteɓe yiɗɓe allah beldani koninkoɓe iblisa ɓe haala taɓɗo jaɓani hay somi wondiri ko ɓuri tidde wondore mi yanani ɓe kaɓaki so wona islam dalilu mi ronkani gar wona dalilu ko yeddude haala taɓɓo mo juumani woɓɓe ko ƴellitaɓe e rewɓe taɓɓo fondani allah haali e qur'ana ɓe mbi ɗum himmani ponde debbo e gorko sebi on ɓurodirani dalilu ɗimmo ko yeddude haala ɓurɗo windere mo hay goto fotani lesɗingol boobi ko kam yemiri defte lurani ɓe mbi yo woppe waɗede ɗum hanani mi lamdi beela ka haala dalilu yonani ɗum fof e bonde ɗo tan bone haɗani ɓurɗo windere wi ndese jibine e hadis mo jilɓani sabi keewal mi wasoro on e leƴƴiɗugolam lesɗani ɓe mbi layɓine jibinirgol sabi on kattanani rewɓe moɗe poɗɗe gila on lorlani holko ɓuri nde hare funñinade so en mbemani mehreɓe bonɓe ɓe mere halki tubani holini ɓeɗo ɓi pullo hetto sa famani ko fedde sosade to Europe ɓe diine men teddinani e gardogol tuuba ko tuuɓotoɗo e goofimo tuubani biyetenoɗo Patrice Boli mo bolol mum fewnani ɓe garino e leydi men ko adigol ɓe ñiɓani ngam kaptogol ceerno Muntaga gardinoɗo mo fuuyani kamɓe yerodoro Diallo diwtannoɗo mo fayani ɓe dutti e juloyade peeje ɓe goppani haɓe jaggi yoga e ɓesgu fulɓe ɓe pibletiɗani mi woyi ɓesgu Fuuta ɓe ndu lottudu woofani fandoyɓe to kefiru bone yeniɗo hanani ɓe hen ko jawɗele keɓira hayso peññinani ɓeye ko fuyre ngam ko yahate gandani ɓeye ko muƴɓe e mayre hakkillaji mbemtani takko nana ɓitti karnon kon bindi mum famani so alamdima jaabowol nde fedde o hattanani e heyma hammadi kalkiɗo mo tubani e heyma sira pandoyɗo to andani onon ɓe ɓeya minen ɓe ɓega en beldani ko en habdiɓe ha bada en pamotirani ceerno bayal so iblisa jiilotonoɗa a famani nde fedde ko iblisa labɗo mo jilɓani ɓe mbi ko enen ɓe ballata beela ɗum hawani so ballal fawru e mbewa hakkille jaɓani ballal catholique e julɗo min paamani nde yimre ko waaju Samba puntonoɗo mo andani mi erima funeɓe gendi men fuynani gelongal ba carowo peeje mabɓe mo ñallinani Diallo Ablaye Ali Diallo taƴowo ɗaɗi mabɓe mo wallinani careɓe coppeɓe taƴeɓe hay henduɓe kandani dawaɗi jalte Fuuta ndi gendi on keƴani goppide min ɓurɗo windere mo hay goto fotani dardar ƴoƴƴo mo peeje kala puuyani ɓurɗo kala ɓural mo yeru jalbugol mum haynangue heɓtani wat